alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi shakuril halim, alhamdulillahi alwahhabil jabbar. Ikhwani fil islam, kono yo musidɓe am mi hawti dina. As-salatu la tanubu silat. Fitunde hiɗa juulude ɗum lontota ko dey kadi ko okkaynoɗa ko ronkuɗa ɗaɓɓude okka sadaka, itta sadaka walla tampuɗo wakkiloɗa fi dina ka. Julde ma nde lontota ko dey e dokke ɗe waɗaynoɗa ɗe, ɗum ɗon ko feere. Allah tigi da laysal biru an tuwallu wujuha wo fiitun ɗon juulude wagutuji nin ɗum sendata o wowloyi ha onni albiru koni moƴƴo mana billa tantanta o atal mala okkitira ko okkitirta o ala hubbi hara mo yiɗi ɗum ɗon ko noon noon taalibaɓe minima to winno atal mala okkitira jawdi ndi okkitira ko okkitirta o woni paɗal woni kufune woni suddare ala biyara mo yiɗi ara na duma dégradi woni muto to ati muto do adi ngara ko dégradé boni kono woni o atal mala ko ɗon mo tawni wonde ma albirru moƴƴo ko okkitirowo a juulutun an ko yiɗa yomi yehoɗo gon tun a an albarka wiyetake kama muk ɗum wata sikku haray dina ma kan timmu ñande darga galo on marɗo jawdi on ɓay haray jikke yiɓe gomɗini Allah marɗo gandal o ge marɗo jawdi on e marɗo gandal on ɓe aray Allah dala naate aljanna kar oya marɗo jawdi o wiya e karamo koye ade hikkoɗo yeeso on inna o woye ko an hikkoto yeeso par ce que ko an dankinome si e ha men jokki ɗum ɗo men natani e waɗugol karamo ko batini e ɗum ɗo kono marno ɓen dankime tu vois ko marɗo jawdi ɗaɓɓiri halal on adoto natude aljanna hina noon Allah wi yo ado ko mo dankino on wiyata accu hikkoɗa yeeso ko a jonjike tu vois sowenirgol juuɗe dow wiya a muñere fi a tettamala no business ɗum gaynata mon frère duniya silama silani laawol aduna angol hino wulɓini ko fertortangol wo ko wakkilare ɗaɓɓira kadi no dagori sa ɗaɓɓiral no dagori kadi a sunni hoore ma kadi. La prosternation ne substitue pas la donation mume utruk asara mujiban inda rafina ashika geru nde furema on no yaltine ka suudu tahiɗa acci batte wonduɗo e nafa ka hoɗo mo on yo tawde on furen toon ɓenna oustad amide acci men ɗo en bakkon ko yo taw hara yilan acci goɗɗum go ko nafata jama on ɓawa wata tawara ko kum foki yaw e baraya mum kum mi ɓortano tum mi mari ala hay ko musidɓe aɓɓe rona hay pus mi waɗanali goto mbimi taga ko ɗum ara mi wurino e hara kono ko mi mayi onti yo gueru waɗa acca un impact positif. Laisse un impact positif au lever de ta dépouille. Kun bil kafahi ma'adudan la bil mukhalati matfu'a. Geru hara ko wakilare manden sembinta fima hara hinata fu yagal mangal puinda mangal tanninta fima. Ko ya andu do minni ko ya kontu e hore ma la turajji wuddan mimman yara annaka muhtajun ila falsi. Mo wata fellit wata tantino a heɓay giggol e juuɗe on fellituɗo wonde ma hiɗa haton jini e mbuɗu makko mina wiya joni oustaz amid oustaz comme vrai quoi mi moosa on wolla anglais français arabe ɗo weli ɗeggal o wolla soso e maninka olof vraiment minna way to a oustaz mi faala ñawlo lan ɗon sammi mi neɓɓitay kisam n'espère jamais une intimité de la part de celui qui voit, qui observe que tu as besoin de son fric. Oyinatama aduna. A wirta et tout woni horema. Ko Allah tu wawantama tout le temps. Goddo wawantama dum non. Wakilo mon frère. Soit par le courage étoffé et non par la médiocrité étouffée. Faut y kusan a gérer la de wa andude no jeerira gurdam maɗa foy fata jeerede annuju batu nushu radde il bisaɗati ko wakkilare woni cuucuru kelɗere. Ça veut dire que ɓuttu hettare ko gaɗa yangi woni a lumbay canku wiyete ko yangi ɗum taw si hettoyoɗa say noon an pay kum a fuɗɗori to puyna
ata kugol nene baba be adana lima a andu a gaynali a perdi ina dum fuɗɗoto ɗa ko wakkilare kun khaniyan likala kamali dinika wa irdika holor horema fiyo dina ma kan timmu hara ashirkata e fiyo ndimu mangum tabitu lutta sina ɗum ndimu mangum ɓe cirpitoto e maggu e hoore ay bata andi goy anna mito tumɓe yettoɗa yo lanne yo yettoɗa probléme ɗi ma ɓe heɗoto ha lanna wirtade complètement par ce que si bete a wonti a futo enna he stop ala kono ɓe habboto ha sifoɗa darora wa kama halakna ɓe doƴƴano wondema no business ay tiwa a wirti hoorema a bonni ndimu ma ngol dina ma kan kadi tim par ce que a yalta joni wigo o moƴƴa o wallata a wino wa iyaka ko a nasta inu men toroto ballal Allah e yo jaka a nasta ininnoto goɗɗo go kadi tu vois holor hoorema mon frère. L'excellence est la sève nourricière de l'émergence. Falyakun rafuna ashika hidada mujtamiika. Yo taw nde furema on an Abdoulamid no ƴette ɗum sonjay jama hoɗo mongol leydi mon ndi taw hakke ko nafunoɗaɓe ɓe ƴettirama subhanallahi tawoyaka ɗaburuma alhamdulillahi kono si ɓe ƴettirima alhamdulillahi ko subhanallahi tawoytaka gabbu par ce que aɗa sonji ɓe a nafaɓe ɗa tampini ɓe. Tu vois, ger wakiloɗa itta ngamelo ka ɓerdema sala ya mañinde ngamelo puydanko ko ɓuri bonde e piiji bonɗi. No doubt in it, brothers and sisters. Ikatade, que la levée de ton cercueil soit pour ta société un deuil, ni à la terre. Kun mikdaman litachisa ahal basi, geru wona wakkiliɗo fiya faabo maapiɗo ankadi fa ibadatun ɗum ko dewal dey la tazur man tuhibbu fi shari hayra yawmin summa la tazidu alayhi fa itila'ul hilali fi shari yawmu fa itila'ul uyuni fi shari yawmu summa la tanzurul uyun ilay wo wata hiwroyomo yiɗuɗa ñande wo ñande nder lewru ndun sina ñande wotere wo watta yila tun si lewru foɗi ɓenna sabbordu suuma e ɗum yonde yette jalloɓe ara deedi mum fo waɗi coyi tawno ɗo awa wiyen juldandu awa si juldandu darike ko nden ñande to yimɓe darata lugol ɓe daaritatano awa sa wi a hoolora e goɗɗo gasata par ce que si mimmike joni mi yeehi ka maître garamɓe ɗo fewno ɗon simila ñewti haray miɗo hitti simi waali neɓataɓe no usta ɓen maɓɓe a feƴinana men kum boɗum ɗo heɓata ɓen a joni e ɓayi pay koy goy si yehi tenugol ka burure de toon yimɓe fippede ustas ɗowtane hemɓe ɗum ko somi heɓi balɗe tati nayi ɗowtane hemɓe de on wonay ɗon nokkugo nortako ni ayi darñano yani wano lewru daro tandu naare nden ñande tum ko non kadi ko ñande jippiɗa ka goɗɗo tum teddata ma ko ñande fuɗɗiɗama hollude haaju tum teddata o wiyama no marsude ma ala marsude ko feƴƴiti ɗo wo ko yawta fawo e hoore ma i compte yere kam hoolor hoore ma fawoɗa e hoore ma min naɗi a itto a dey Allah par ce que ko Allah moƴƴi e ma donc hollirmo a weltanike mo ko cellal ngal hokkor ma ngol wakkilare wat sinan tun ko sakkitorta ko dullal ngol mo mon frère. Sois entreprenant pour secourir la personne en détresse. C'est une dévotion. Hinil juhuda la tajhadhu. Yidu wakilare. Wata wiko wakilare. Be kind the best you can. One day God's help will come. Wakilo. Ko sakti wonyande go Allah hoine. Saktata hasad. Allah dali. Inna ma'al usri yusra. Inna pellet. Oiko ɗum nayi inna la Allah onon taalibaɓe woni wolande sidaga inna la inna ko pellet c'est une certitude inna yusran pellet ko newe ndema al usri wo jokkodirta e sattede nde wayi donc la taƴnutu min rawhillahi watta taƴo yurmede Allah nde watta somidirɗe juuɗe gaynat goɗɗo gaynatama soccoranan acci laɓɓinde jomum mon frère a naɓoray sabunde fiiconcimaɗi ha c'est clair o tege ma e hajuji ma ɗi a tuɗoto
Le courage amourache le et rien n'arrache. Ijanto yerero. Kun mutabashiran wa fihi Allahu Rahman wa fihi Allahu Rahmanu. Wonu aden wakili do holi do Allah wallete nyande go ko ender dum don Allah woni Rahman yurmete do fop o hawkatama ankan kon non ko ender wakila gongol min non seeda joni rewata Allah jokkata rewata Allah jokkata en nan seeda joni dum wawata hebude bindolli soit positif Allah est pour tous man sahina nilli Allah ko yurmete do adir kasala wa bihi ya luka ya siru shaqiyam anyu haɓa ngamelo ko ngamelo ngo watta ha ɓeygude ma nde perda complètement nde perday a gaynantaɓe Allah daali wo ko yen tiggu ha nayo wosi tawi en wawata en andi Allah si tuwo wata nunɗude hakkude son fawahida haray anki hu tigge wahidatan debbo goto zalika ko tiggugol debbo goto adna ɓurata facilitude newinde Allah ta ulu hara on ɓeynali buyi. Tu vois, hay ɗon o yii ko yahani no kanko mo anduno saku maro aray ko ari ɗo. Vous voyez, adna on sattirayno ni c'est la mondialisation. C'est ça, yimo eɓɓuno ɗum fof ko si a wakkilaki tum an ɓeygude ma nde yuppitoto. A wata eɓe ne'ude juɓɓe wona e wayu gorɓe ɓe wona wayi wona drogue to yeeya drogue ɓe ara yakama ɓay noon aɗa sowidiri juuɗe maɗen tawa a suusataɓe a yotike Allah a suusataɓe hinna ko ɗo wiyata wo ko nangue yaltude wolilande ayi hara ya gaynali ko wakkilare nden ko Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah neli yeetagol en ɗum min mi yettina honinami woni wowlude ɗum wa ta'abbuduka yasir na'isan dewal mangal lellay kisan si tawi woni ani a waɗata fus. Et la paresse, elle peut rendre ta famille malheureuse et ta dévotion ratée. Ala ankissimoma. Istasmir fil ilmi. Joni non, ɗaɗɗir goɗɗum fil ilmi ka gandal. Janga janna. Andina yimɓe ɓen. Ɗum sama yiɓe hutorde ga dewal Allah ngal ɗum ɗuytante kaɓɓol ngol ka gaburuma si hiɗa haɓɓano wal har si e ka ngesa ɗaɓɓi remugol ɓen amma kayno min arayno min rema kundara ngesa min ara min tawa geggeji ɗi ñaami fop bonni fop tilfi ɓe maka ko ɗo noon gañuɗen par ce que abbere wo abbere ɗo ko kullu ñaami ma banu adama ñaami Allah yafora en ɗum zunubaji men tu vois. Wal kharsi et tout gollette ka plantation wa sadaqatil jariyati e sadaka mutawata ko woyndu jasuda ko ndiya e ko tara mo inda hida mo darni julirde duda e ko waitata non dabbir famudkhilu ribin dum de naada e recette en fode gandogo ko ni recette a yette jallo be nan ko ni recette naada ngalu a heba sa dabbiri dido jawdi hay ina cash on di mudi di binnaɗi di Allah jonnatama koko baraji ko heɓata kon. Chers frères et sœurs, chers cousins, investir dans l'enseignement, dans l'agriculture, dans la plantation et l'aumône courante, cela génère du revenu. Itenim sala anin sata la wola holo non ɗum holo tutu leɗɗe onon mina hoorema woni tutu leɗɗe acca ɗon kala hutorɗo ɗo woni kullum woni kefeero woni bano adama ñaami an baraji maɗin tawoyte ka kaburu ma ñande plafoniroyɗa pide ɗe la izzata liman la amala lahu falman fa'atu tumtinul alaqat ande do mo puyɗo ala teddungal puyɗo o heɓata teddungal ala noon ko o yiɗi gattewa puyɗo par ce que a wi o senike o sen on mo gaynantama seni ke be sentike kono ngabba on ma kay duwe inda be waɗantama ɗum ko nafaji ɗin dolninta sabuji ɗin. Ce sont les intérêts qui lient les hommes, mon frère. Ta habbode e heɓay teddungal sayi ko a puyɗo sayi noon ko miskina ko nawnare ma goɗɗo waɗi ɗum ɗon e mahallu mum e mbalodi kono yiɗa selli yo yimɓe ɓen girbu garbun no fima fus a nafa ɓe waɗantama ɗum ko jikku aduna on no. Le paresseux n'est jamais respecté. Ce sont les intérêts qui solidifient les relations. That's true. Sir mu'ammina la da'iyan abada. Geru ankadi
okka goddo o duano ma wi amina wata taw an gurna ma dan fo ko adu o toro yo Allah ya fu Allah so windir baraji Allah dakke erto dum angari wi wonu wi o amina wata jokutum tawa an ko ya du o tum ko okkete do tum gasata ko ni non be suka de ma don problem fono ko mo go yakime nene ma mo ko men jonnon tu visa ji ya on Paris ya on Belgique ya on konto men ni tantaunu aton abu jode yer jodi be no woga bo fota ko amen be ngara hay nguso amen gom on nyami ni on ko do goddo ari wonni babe o kelan do 250,000 mi soda pade be ni joka jogu sa tunaro be ngure ande ada taru benni d'accord e jetti woni babe ndaron o to mum ga kardanji di no dum lam huli watta on dotti to dum deboata yano benni anam ka garage ça c'est bien wani o ari o wujiti nebam e grace o fo ari woni babe o to mpani nani o mi bandi bay don kelgi dabbe gongal do on boni benni kon du wadi woni ko wende ngleron ari tappi zengleron pito i capide to heutika nenker ma ko non ko yette jallojo be fina benni dun non ko jelu woni ko 304,000 benni afene ko 300,000 o woni gonga 4,000 on ngade anda ngal pa na wende ngler tappa zengler ay wende ngler ala yo ko dum on tampini me ono don ja tampini me ko itti men tum o don sori ni juude ko cobu ataya ko mene ko woni ko mene don sali nangude sobe asi fima be wola we se sa zamin be atata ma be ben wonde kataba jodi don on nangata on ngati so on eba ko mbuso amen ko won so kitude me maya ta ko aliatima ala ko duma doni mo yeya ko fo so mi bisodo pake ye irto aliatima o yamen. Parfois dis amin et ne passe pas toute ta vie à remercier. Malfakhru birru fati terto den ko bora taga di njofinde yimbe be fo ko sitawi tum karamoko bemma ko almami ma ko karamoko joma hari ko sai kube jodo da ya amema ta hay fus Muhammad sallallahu alaihi wasallam malfakhru birru fati woti équipe de man tortake inna malfakhru bituga wal adabil muntaga wo ko man torte ko gandal nafowal e kulol Allah ko dum man torte ay no non yo adlami jodo wiya ko Alhaji Mamad compaya c'est que arayno be ka Alhaji Mamad ben fo mayi Alhaji Mamad riki no ke sinini ko don mon titre baden mi wuri dara yo mi daru dom yem kidde man tortake mon frère kana abi ben an hariko quoi hadi amona an kadi da buyo no goddo wira kana abi ben an kelku tu vois tanto de nun gala la Mamad compa ko wurur be taw di akaramo ko alfa taw compa ya dubi chapanne no re jodo don maro silani anda ko dum wolo itaka magazine e sattu be jogo anasi ko dum ne irtade terto iudima karamo ko alfa di ko sai ko bendo edo ko cerno Mamad ko terto dum da buk halal wura heba ko wa irawa karamo ko alfa e sai kube be bam be har itta sadaka o karamo ko alfa mo nanto ala bagninodo wa on fi dinaka ala o wernu labbe fo ni o werni fop ni adida ona o rasiso addi jakankebe o addo addi be domora o addi konkola to sobe o e dramebe ko bayari mo wakilano so di labbe fo tu vois inaka de ajangu ya minko yo mi jodo do tum e ngami do andi tanti Fatima tidai mi jodi ke fero do la palma gama ya risala weti mita itaka koye foto ndo singi firo vino gaina dum joppina be ngure ay itayo mi mo nan ay c'est ça kun laysa muhariban lin khiratati atanika wa hashashati mujtamika
geru awa ngayuri jippirori fi renugol leydi ma ndi Guinée tambito hoɗo ngo wonɗa e mu wo e nder Guinée. No place like wakama ala surtout soɓe wakkiloɗa nanga soɓe tambitoɗa hoɗo ma ngol leydi ma ndi. Sois un lion qui se débat pour l'intégrité de ta Guinée natale et l'épanouissement de ta société. Iktadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fil jodi fi sabahi sibahu min baladin alila akhar. Alaka tumbe jude. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam minyo momari duudi jeetati yumma makko yettimo holloygol mo kaburu bemmu makko parce kambe be andi be fatotoni. Kabe artata don ibe fawti e leggal Muhammad no fija don be fati don. Muhammad anda fata gol mo andi be daniki. Ay ko feƴƴo be yuta lumo be ngari tawi mo don ndari ha tawi yumma o fati be jettimo be naadi e makka kasa. O hebu tum joni on andi o anda be makko ko 2 mois hari kimo katege yumma makko lebbi didi pet si be makko fati duuɓi jeetati yumma makko fatiki. Woni bappa makko danki mo sorti sobe ben Seydina Ali yayi be ndeno wona do duuɓi sappo tawi kala faabotoɗo mo fatiki kanko dumni joni woni abdaram o ala famille fusi joni ko ɗon mo wakkotono cawɗumo jokka yimɓe ɓe ɗon e Cham ɗon e Yaman ɗon e Syrie ɗon e Turquie ɓe seppa ɓe yaha ɓe ɗaɓɓoya o yanganoɓe ɓe yoɓamo ɓayto an jooɗotoɗa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam à 12 ans o yaltino o taƴƴita o yaha tout le Moyen-Orient l'Asie centrale o seenotono toon fo ɗaɓɓugol ngol. Anda wi ko menen baba masi o ɓayay ɗon fellude cuddaje ɗen joni sikkon kiikalam kundu ñofi nder ton. Tu vois, anen mbata Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wakkiloɗa sa ɓaali no yara leyɗe Europe kono geru he moƴƴina Europe ma ɗo wakkiloɗa moɓu koccu ko jawdi hande ƴettu en fecca falima e ko wayi tata non heɓa no fuɗɗora donin ko no ni dañala petit à petit l'oiseau fait son nid doy Allah faabotoma. Little by little the birds fix its net. Kono wakkilo mon frère sina ko mi awon ma ngernirde an ko suka ko fiwata wono e kefero ko e nder ɗum noon sa yari da wawi fatiha e isa ja ɗaɓɓaɗero e kisan wiya joni an kadi a wona e karamo ko dakka yimɓe ɓen ɓiɓɓe yimɓe lampoɗaɓe ñoƴƴina tu vois haray a bornama ɗum fof ko puyndam maɗan haray ka subaka payku yagal ma. Imite le choyer d'Allah dans son dévouement à l'aube de son adolescence d'un pays à un autre. Awokede. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah mi tori ke ma faali men ko faalaɗa kon fiwata faale amen on faalidire faale ma ɓay faaleteɗo faaletake faale on faale feewa si fewodira e faale ma. Bos mi jeejima jokki men ko jokkuɗa kon fiyata komin jokki kon jolkito e ko jokkuɗa kon ɓay jokko o jokkata jokkande nden jokkande jokko si nde jolkitike e ko jokkuɗa. Allah yiɗi men ko yiɗuɗa kon fiyata komin yiɗi ko ronku yidude e ko yiɗuɗa kon ɓay yiɗo o yiɗata yiɗande nde yiɗande yiida si nde yiidade e ko yiɗuɗa kon ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.